Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bandirabe musibe teddube ala do yanoar tido wonno bandirabe holko kewi ko jamtan kewi holto kewata e holde kewata hakuni mon les essar de ngawle ko sukabe finbe fambe be gandanda be horema ne jogore wadde jammaji pattam lami taw ko ko wite pekan hakuni les essar de ngawle ko kambe jogori mawnindi jammaji finatawa taw non ko nyande didi julde kork e nyande tati julde kork hakuni mabbe ngari ngawle taw ko doni irben foot saragal abla yunus bandirabe musibe teddube retour de les essar ko sukabe finbe fambe be gandanda be horema ne joga jikki ne joga yakar en noddi dendangal beltortodo ci bolagal dendangal mo gandanda horema odo ena yidi finatawa les essar non wimon ko nyande didi julde kork e nyande tati julde kork ko hakuni mabbe ngari ngawle ngarango pour kebon hen ko labi noddo ton ko 49 10 08 07 wala mbadon 47 91 51 56 do do kalde me mon do bien yeye ujinere mbudu kono non so programme yettima bio yete ko 1500 manam zurzi bien yeye 1500 kono non prévente ko ujinere uguya dum non les essar de ngawle be noddi tekan dabay jundu palender wadem ngawle et dendangal gondo der noachot noa dibu zoirata onon fo noddama dido jamaji patam lami nyande didi e nyande tati ko hakkunde mon e les essar kono non ko hakkunde mon e ngari ngawle ngalango dum don bandirabe musibe teddube med sikidin jamaji kalambu yani ibrahima mal yo wiam massa min e telembedda e balalal e balalo bama provision nyande didi e nyande tati ibrahima mal telembedda inshallah mon yamen ton no fotir noni Sargila Sambay Musa Ali Tale Ali de Bougari Sargila Sambay Musa de Mouali Quel bon mil Samoula Quel bon Samoula Mel